Naam. Ahin ko fii haaju men o. Eyyo. Ko min noddi on. Ko haaldunoɗen ko. Naam. Haa jooni ko ɗum. Eyyo. Ko yo on wallam. Naam. Fii boobo am. Jiwo on. O darja. Fii makko yaha dow. Fii baaba gooto makko on, yo ɗum deƴƴina. Naa goɗɗo ndaarata, innata, ƴamata, naa fere tigga. Ɓiɗɗo am on ɗo, ɓiɗɗo am on dari, o yiɗay lamɓe fam. Fii makko wona dow. Awa, ina ni yewtere mon. Ɗo ɗo anndi, suguɗe lekkele, ko ya watta ina moƴƴa, na ya an. Parce que wano piiji busno woni yimɓe bonɓe, e yimɓe buruure, e ko tawta ko jokkiti ɓaawo ɗum ɗon, e yimɓe ɓe moƴƴa. Panadol o moƴƴa few. Hay ko mi gollirta ko yewtena. Wo tagaaɗo, enen tagaaɗo, en wonata goonga. Woɓɓe men no toon ko wulaaɓe. Ɗum le ko goonga. Ko haɓɓa. Min nani goɗɗum kono, ɓayna hannde fuɗɗondirɗen gollidugol. En golliday. En golliday wallindiren kadi. Fii no heɓira darja. Belam ɓandu. E ko jokkiti ɓaawo ɗum ɗo. Ko wondiri kaamil mo Allah en. Eyi. Hey, si mi lootiimo lekki. Si mi lootiimo lekki. Ko yimɓe njanduɓe yetto ɓaawo makko. Fii makko jalba e moƴƴa noon. Eyi. Wallahi. Ɗo, mi gollay ka mon ɗo taw. Mi waawa protesugol fii mon on fof. Hara si bonɗo ari natta. Awa ko ɗon noon. Ko ɗon noon mi yiɗi, ko ɗon noon mi faami. E kukkuwe ka, we ka kukkuwe. Ceerno e waɗe. Acce mi golla, acce mi golla fii Allah nela. Kono na ya sonko. Na min tu woni. Iwa me zimawe, iwa me zimawe. Wowlirtoy. Awa ɗo noon. En laɓɓondire e posko nder ɗo. Sina Allah sali. Hey! Bonɗo on ko bonɗo tun. Bonɗo moƴƴa. Ko mi ari, ko mi ɓaɗi takko mon ɗo. Haɗi ɓe faalama duñgol ɗon. Batti Allah addu ma ne. Ɗum e ɗum mum. Ko mi waɗi ɗo, ko o yimbiri jijiwil ɗo. Onon on sikkay ko fenaade. O ɓaawo nangiila. Miɗo anndi. Mi hulu sonko min ɗin amin tun wonɗo. He, mi sonkay kono goɗɗo nanta. Ay, onon ɗo to yimɓe. Si mi sonki, lawa dara nanta. Je suis capable de faire ça. Hollela werde an ɗe, mi wona ɗon. Ko jemma mi fuɗɗoto wirta ɗo. Nani? Eyo, waɗen ɗum waɗi sa. Ah. Ah, nani? Nene, ah, nene, nene, ah, nene, nene, ah, nene. Kasi Maymuna Dansoko arata ɗum joni, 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 o tawan mi ɗo men ñaama. Maymuna Dansoko. Awa mbiya. Maymuna arta. Jula mansa. A leppaaki taw. Yo. Miɗo noddude Maymuna yo ar men ñaama, hiɗa leppaade lan kuulooru. E sikkude a ñaamay ni. Ɗa anndi koy ko a ñaamay. Mo ñaami moodi mum. Accata sina, sina mum. Min mi feƴƴataaka daande ma. Ko Maymuna Dansoko min yo ar men ñaama. O aray. Ko ɗum waɗi? Ko ɗum ndaarita? Mi alaa e toraade an e ɓiɗɗo ma on. Ɓiɗɗo ma on no ya tororaade ɗa, imo tororaade ɗa. Omo wata defude ko faalɗo ñaamo. Esa. Miɗo haari. Hiɗa haari, hiɗa ndaarde lan, hiɗa mbelɗindaade. Hiɗa haari, mi noddi Maymuna Dansoko tun, hiɗa ƴetti gite ma ɗe, hiɗa fixammi. Bene gonɗi no ara ka gite ma. Min ta wullinande. Ta wullinande. Mi haalan. Maymuna. Maymuna Dansoko. Ar ñaamen. Sara, ar ñaamen. Si lutti mi hippa. Ar ñaamen. Maymuna Dansoko, si lutti mi baaja. Ta ndaaran. Ta ndaaran sabi Allah. Iddere moƴƴa. Na fere gite maa ɗe. Ta ndaaran. Dalanda. Ko mon nene ma? Ko mi wonda ittaade mo ne? Mi ittaaki on mo ne. Ha? Ko mi wonda ittaade mo ne, sa faala kala fuuru wonɗo e Conakry, a ƴetta e jonna nene ma. Min mi loppitaaka e ɗum. Ko ñiiri e tew mi woni e ñaama. Min yo Maymuna Dansoko ar men ñaama ko ɗum nene ma. Ma he, Dalanda. Ha hannde mi faalaama ñaamude, addanɗaa mi ko mi ñaama. Dalanda a ittoto lan mo ne, ko nene ma tindi ma yan. Min mi nanaali hay ɗum. Ko nene ma nel ma yan ka. Nene an soƴƴaali, ko ɗum torlede ɗum. Nene ma soƴƴaali? Ɓe soƴƴaali. O tawata hiɗon toraade, hiɗa toraade. Kala lanɗo wonɗo Conakry, a yewtoyay ka makko, hiɗa toro. Hiɗa ƴetta nene ma ndannguujo on, hiɗa naɓa holloya ton. O nene ma mottaaki. Ana fenaande jokkuɗa. Men seeɗa. Ha? Ka. Dalanda ko ami woni e yewtude. Sa waɗi ɗum mi dampay jooni o termus. Hanki ko onon kono hannde ko min. Ndaara nga. Hinno lan, sa hinnaaki lan mi fibboye. Hanki ko onon. Hanki alaa ko nene ma waɗa Allah. Hannde sa memmitinike ɗo mi baajoyo e ndiyam. A jonni mo? Mais onon ɗum anni ñaamugol. Accee kamɓe kadi ɓe yara kafe ɓay ɓe ñaamaali. Ina wala ko tawi Dalanda no yawomi. E yo mi ñaami min e Maymuna Dansoko ko ɗum men tuma. Min ɗum ɗon mettata lan de so ñaami. Ko ɓay kamɓe gila ɓe ñaami bimbi ɓe ñaami ta sa eno ko 14 heures ɗum woni. Ya andi mi jaɓitay kafe ɗe ɓaya wowlani lan ko metti. Awa ya. Ɗo noon ko téléphone ni wujjugol alaa. Andi de. Ɗiyam ɗum. Awa ɗi sis gila e hoore ma de. Nene. Wittiji wona e hoore makko, wala na sisi. Hay sa wolli ɗo. Ami, landaaki ma, so ŋata yeeɗi. Ami. Kono mi wowlanno ma. Kono mi wowlanno ma e pingal sagatawal ngal kasketi. Ngal ngal kabaseti won. A mbuɗi ɗo lan. O gorko mo kabaseti wal, mi wowlanaali ma fiyo. O gorko mo seeniwal wa bare ma andi tandu. Ko min muñƴantoɗa yitere. Ari ɗo tawi ɗo. Ari ɗo. Muñƴoɗa lan, ari ɗo. Faalaaka ma yenni. An, yandi ɗin mbuuɗi an wujjani ko ngal sagatawal ma wujjini. Yandi o ko bandi. Nene, nene, ko no natirta ka nder chambre mon fu yew ƴettan mbuuɗi. Sina ko bama ƴetti. O, ene, ono wele ka, ono wele ɓuri lan ka. Nene, kono ngal law ɗon, andi ɗo kadi ko ɓiɗɗo goɗɗo. Kono no wayrata accu wonde nder gaaɓen, to ñon iwo ka yaasi ara ɗo, feƴƴata hay ka salon ɗo, ha ando feƴƴa ɓen non ko ƴetti on mbuuɗi nene. Nene ɓe ko togni ɓe, ɓe haajaka e piiji. Ɓe ɓe haajaka e sigani, o wujjata nene. Haajaka e wujjugol. Nene o memata ɗum. Ko mi wiyata wulata Allah. Min naalde ɗum nene. Kono noon. Awa o welima.